bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗen en jetti jomiraɗe joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela ene weela no welirani baɗɗo men en denka mun ha gartuɗen ɗo hen ñalawma hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men émission Sénégal men noon e WINNDERE-TV saaha foof en ƴewat mana ko joli e on saaha jaaden e bandiraɓe hande noon yewtere nde en jutnota ko hen no fewi nde tawno eɗen mbawi wiide mana hankkadi ne aaye o jippima yimɓe hewɓe wonko panno ko gouvernement kesso o ha suuɓe en jetti Allah gouvernement o suɓama bandiraɓe enen foof en jii gouvernement cuɓaɗo o e gardugol Ousmane Sonko so tawi won yiyande jiiɗen hen eɗen mbawi wiide hay sinno meeɗi wadde wayri wadde fodde wonde ministre uji 25 taw ko e nder leydi ndi hay sinno meeɗi wadde wayri wadde tawa kadi ko secrétaire uji d'état 5 rende wona 50 ɗum wayri wadde e leydi ndi hewno wadde ko ha 59 ministre auprès de ministre kadi waɗe nommé ministre conseiller nommé yaaɗa ha ganduɗa en mbawa andude holno foti ministère uji manan joguiɗen kono koɓe mbi haɓe mbaɗa gouvernement de rupture ko eɗen mbawi wiide en puɗɗima yiide rupture kam eno gouvernement oɗo suɓirani ko ɓuuri hen foof min weldemi min ma part personnel wonɗo meɗmi haalde mbi ministre des forces des armées ministre de la justice ministre de l'intérieur ɗiɗo ministère uji tati ko ministère uji kele soko tawi ene waɗe hen gonga ni kanji fof koɗi kele kono ɗiɗo sene mbaɗe woto partisan waɗe hen woto neɗɗo politique woni hen neɗɗo mo ganduɗa tawa ko guurɗo e ngal ɗon gollal gonɗo e ngal ɗon meccal tawa ko kellifaɗo hen kañum mana foti nomede jaami ha mbimi soko tawi Afrique ene heddi e nomde ministre de la justice partisan ene heddi e nomde ministre des forces des armées taw ko partisan ene heddi e nomde ministre de l'intérieur taw ko partisan yoɓe gandu deje rewatta kadi ndi leydi so renaki kudetaji mbayrata ɗum e raɓɓiɗinade ɓe tongi ɗum e ministére uji 25 e secrétaire uji d'état tawa mana ko 5 woni manan 50 ɗum ko yettude Allah wonko fuɗɗa yiyede ko daña ko ronka foof ma charge ministére yo usto goɗɗum ko wona ɗum kala hen gonnoɗo maire kala hen gonnoɗo député kala hen gonnoɗo président conseil départemental wonnoɓe député ji ɓe kam ɗum kam haala ala sa namama tan yaadi hen kono kala gonnoɗo président conseil départemental walla gonnoɗo maire rokkama délai ɗo e lewru yahata waɗi démissionné on poste ɗum meeɗano wadde jiyannoɗen ko neɗɗo wona ministre wona maire neɗɗo wona ministre wona président conseil départemental ɗum ɗon foof ene wawno addude caɗele ɗum ɗon foof ma woot ko gantiɗi e ngaalu leydi ndi e ko wona ɗum gouvernement oɗo moɓe nomi ko toɓɓe 5 ɓe toɗɗi hen toɓɓere adande nde ko wiide ɓe mbaɗani ministére uji ɗi ganduɗa woɗɗitiɓe yimɓe ɓe mbaɗi ko ministére uji ɓe jiiɗi ko ministére uji ɗi ganduɗa tawa ene ɓallo yimɓeɓe ene kalda yimɓeɓe ene gossodiri e mumen miijoji ha addana ɗumen andude tigui hol caɗele yimɓeɓe jogui ko ɗum woni oɗo gouvernement mo ganduɗa nomama toɓɓere ɗiɗɓere nde feere foof nde ɓe mbaɗi maɓe eto ha guura ka uste nde tawno hande yimɓeɓe ene tampi to banggue manan seeɗa guura o so wiyama guura noon ko heewi ene huufi guura waddi ko ɗum woni toɓɓere manan ɗiɗɓere nde toɓɓere tataɓere nde koko faati e potal e ñawore nde tawno taskanoma e ɗiɗo duuɓi injustice ene wayno leydi so tawi gonɗa ko e régime goɗnoɗo o kala ko beleɗa mbaɗa kala ko belɗa kaala kala ko to belɗa jaaha ko jaam tan wontantuma soko tawi a jeyaka e ɓen hay sinno mbiɗa ko sukara ne weeli wontantama jaam wontantuma ko fitina ɓe ko etade oɗo gouvernement
mbele moni kala ene heɓa fodde mum mbele justice ene heɓta place muɗum leydi ndi jogore gonga ɗum ko hen toɓɓere ko toɓɓere tataɓire toɓɓere nayeɓere ɓe mbi ko jeytare jeytare nde noon ko jeytare jeyde ngaalu leydi mum jeyde ngaaluji ɗi ganduɗa ha tawni ko cuuɗi ɗe nder leydi taw ko ɓiɓɓe leydi ɗi kutorto ɗum taw ko ɓiɓɓe leydi ɗi jirto hen manan koye munen wasa wade no wayano ni guila 1960 ala ken ngala e ngaaluji gondi e nder leydi kono ala hen foof mana ko naftortoɗen waddi ɗum ko hunde wande fayida toɓɓere joyɓere nde ko toɓɓere pamodiral nanodiral ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe fof gonta gotum no wayanno tawa ko denɗiragal e janodirgol moni foof ene jaggi goɗɗo o tawa ala leñam leñago ala heedam heedago ala kindam hindago ala affaire diine ala tawa ɓiɓɓe Sénégal naɓe foof ene goni gotum ɗum so tawi dañama en jettat Allah jettanen ɓe Allah kadi ñagonoɗen ɓe ɗum ɗo koɓe cumbi yo yetto e dow jaam nde tawno so yettima e dow jaam ma ɗum wonan men nafoore gueɗel gotel nene hen e oɗo régime wonko heewi ko poɗɗen wawde jangguitade hen ko ardi pop aduna woto jarane hay hunde ha jamfoɗa saabu hay goto anda holɗo jamma Allah wetata goɗɗum ko wona ɗum neɗɗo ko jolfuɓe mbiyata ko ragal feete day kañe worsek neɗɗo woto wi ne waɗɗo mbabba ene waɗɗo gertogal neɗɗo koto banggue goto ketta a fellitat gandiɗa yimɓe ko ɗo gonɗa ko ɗo keɗɗa kala ko dañƴa jaada hen toɓɓere tataɓere neɗɗo kala mo miijota ko janggo maydata koye nimsa so haare ari a miijota ko kawritgol kala ko joli a miijota ko janggo wonko jogori kewde ko wona ɗum sa renaki a serta e nimsa nayi aduna kala ko muusi meɗat gasde kala mo muñani curki heɓata ƴulɓe kala ko neɗɗo muñi meɗat gasde ha laaɓa ceer joyi arsugu kala ɗo woni abboto jomum jimmi wiide hande e ɗo yarete oɗo goɗɗo hoorejo leydi Sénégal arsugu makko nde tawno ko kanko fonno wonde hoorejo leydi Sénégal kanko Allah arsigini no wawno wonde foof ko kewatno fof kewi o wattidi kanko woni hoorejo leydi Sénégal waddi hande enen fof ndenden ndusemmo bandiraɓe oɗo gouvernement enen fof en ñagontoɓe Allah kisal e cellal e deejre Allah waɗanaɓe mana ɓuural ha leydi ndi fawo e lawol ko mbiyetenɓe wotoɓe jejjid nder bundi leydi ndi ko mbiyetenɓe wotoɓe jejjid ɓe ganduɗa kalfinananoma kalis leydi ndi ha joni ene wiye wonko bonni hen kala koɓe poti wadde tawa ene fawi e lawol yoɓe mbat ala ma Samba ala ma Demba bandiraɓe so waɗi gantiɗe haala he min ñaguemo yafuya Allah jarama on jarama